Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala on, du'ano Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallam. Allah ko ɓuri yewande en ko fuu, ko inni, "Wa qalilun min ibadiya shakur." Fanɗi haa fanti e jiyaaɓe am ɓen, ɓen wonɓe lan e yettude. Haray hiɗen yetta Allah no haana yettireede e neemaaji ko neemini en. Neema ɓurɗo mawnde on ko Allah subhanahu wa ta'ala on neemini en enen bani Adam ko neema Lislaam. Sa fini a tawi ko a julɗo, ɓii julɗo, wallahi haray neema yoni. Ko lutti kon fof heɓoyto. Sa fini a tawi kala ko jogiɗa, tawi a jogaaki Lislaam, anndu hay huunde alaa ko jogiɗa. Siɗa jogiino Lislaam, anndu alaa hay huunde haray ko mankirɗa. O neema ɗo noon woni ko Allah subhanahu wa ta'ala neemini en. Ɗen toro Allah yo duumin mo. O wurna en e nder o neema ɗo, o wara en kadi, nde mo wara en hara ko e hoore o neema ɗo wonɗen ko wonɗen kadi e muɗum. Ɓaawo ɗum ɗo, hen du'ano ɓeynguure Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fuu. Tawata Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kala muuseendi mum heɓukun en, haray ɗum ɗon ɓe heɓay sonjo e ɓitteere ka wonki maɓɓe, hakke tawata ko ɓe no yiɗi en. Yo Allah ɓeydan Nelaaɗo jam e kisiyee. Du'ano ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen, ƴettuɓe jawle muɗum, ƴetti wonkiiji muɗum, yeeyi, ƴetti ƴiiƴam mum ɗum yarniri ka diina Lislaam, fii no ɗum waawata en hewtirde hannde. Hannde enen Lislaam, en henditay ko kaŋŋe, tafaama haa gayni, ko prêt-à-porter, ko a ƴettu tun hannde kadi gollitira. Fewndo tan tawnooɗo onsay, ko yaa suuɗo rewa Allah, ko ɓen woni ko yarniri ƴiiƴam mum Lislaam. Fewndo tawayno neene ma e ben ma yiɗaama yo ɓe yi'u hiɗa jokki Lislaam, onsay ɓe tabiti e hoore Lislaam. Onsay tawata si ɓe yi'ima hiɗa juula, ko a wareteeɗo. Sa inni a jokki laawol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko a wareteeɗo tampine. Ko ɓee ɗoo woni sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. No ɓe diidori, ɓe fof maɓɓe ko ɓe feewuɓe, ɓe fof ko ɓe nunɗuɓe, ɓe fof kadi ko ɓe haanaaɓe du'aneede. Yo Allah ɓeydan ɓe, ɓe fof maɓɓe jam e kisiyee. Enen en senndindirtaa hakkundeeji maɓɓe. Ɓe fof maɓɓe ko ɓe wondiɗɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɓuri 124,000, 124 000. Yo Allah mooɓintino en enen e ɓee ɗoo. Si ɗum ɗon feƴƴii, du'anoɗen mawɓe meɗen, jibinɓe en e nder Lislaam, jibinɓe en hara ko e nder dewgal sunna e farilla. Ɓe jibini en haa ɓe gayni en, ɓe holli en kadi laawol peewal. Ɓe inni ko ngol laawol ɗoo woni ko jokketee. Sa jokkii ngol ɗoo, a malete. Sa woopii ngol ɗoo, haray a najii, a perdii. Kala faatiiɓe ɓen e maɓɓe, yo Allah waɗu Firdawsil Aala werde maɓɓe. Luttuɓe e hoore ngurndan ɓen, yo Allah pooɗu balle ɗen, moƴƴina battane ɗen. Mawɓe men ɓen alaa ko ɓe waɗanaali. Alaa hay huunde ko manki sinaa tawata ɓe waɗanii en. Fii honɗum ɓe etike no faamiri Lislaam. Si ɗum ɗoo feƴƴii, mi salmina on onon mbatu julɓe seeniiɓe ɗoo hannde, oo nokku ɗoo ka wiyetee Verviers. Sonnaaɓe e duhiiɓe, paykun e mawɗo, mo bee ka iwri. Miɗo toroo Allah yo Allah yoɓu on fow ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Waɗa njoddi seenayee mon on, hara ko Jannatul Firdawsil A'la, hara ko hoɗindinoygol on e Nelaaɗo, e sahaabaaɓe ɓen Abubakar e Umar e Usmaan, e Sayyidu Shuhada Hamzat bun Abdul Muttalib. Hara ko onon e ɓee ɗoo woni hoɗidoyta, yo Allah waɗu ɗum ɗoo njoddi mooɗon. Fewndo ɗoo hiɗen e balɗe, ñalaaɗi 10 donkin arani ɗin, tawata ko ɗii ɗoo ɓuri e moƴƴude e ñalɗi ɗin fow ɗi Allahu subhanahu wa taala woni ko tagi ɗi. Allah newnanii en yen waaw mooɓondirgol e nder ɗii ñalɗi ɗoo fii waɗugol yewtere lislaam. Yo Allah waɗan en, en fow meɗen yewtuɓe e yewtaaɓe, heɗiiɓe e heɗitaaɓe ka mandakkeeji meɗen moƴƴi, ñande tawata en waawanaa hoore meɗen. Kala wonɗo e meɗen e nder oo nokku ɗoo, hara himo wondi e nawnaare, ko Allah jogii cellal, yo Allahu ndikkin mo. Kala wonɗo ka nder nokku ɗoo, ka saal ɗoo, tawata himo wondi e annde e sohla, Allah yonii ittoowo ɗum, ko o ittayɗo e nder kun fayakun, yo Allahu ittan mo. Mi torike subhanahu wa ta'ala, no mooɓorɗen ɗoo nii fii makko, yo mooɓinir en nii kadi ka weendu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mi torike subhanahu wa ta'ala, mo bee ko addi en ɗoo, yo Allah taw hara ko fii Allah woni ko hewtini mo ɗoo. Waɗana en njoddi golle ɗen fow hara ko sabi Allah, woɗɗintina golleeji men ɗin kala ko wiyetee yiingo, woɗɗintina ɗe kala ko wiyetee shirku e bid'a e nani nani. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo ɗum ɗoo fow, neema gooto ado mi fuɗɗaade yewtude fii jikkuuji sonnaaji julɗo ko honno haani wonirgol. Yewtere nden wonaa juutaynde, inchallah. Ko neema gooto tawata Allah neeminii en, enen Belgique ɗoo. Hecci hanki hari bayaana ko waɗaynoo ko e nder Bruxelles pet. Hecciti hanki hari ko waɗaynoo ko haa Liège e Anvers, yaara haa Courtrai. Hannde kadi Allah waɗanii en ko wiyetee ko fathun azim, uddital moolanaangal. Verviers ga udditaama, waɗiino koye bayaana gooto. Ko ɗum ɗoo kay ko maande jeyaande e maandeeji moolanaaɗi. Haray mi yewta on, onon wonɓe Verviers, naa ɗuuɗugol ngol woni ko jokki, ko tabitugol ngol e hoore goonga. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira bi iznillah. Tabitee e hoore goonga, jokkitoɗon goonga, jokkon goonga, gollitiron goonga. Hewtii aakhiru zaman, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno, wo kala e mooɗon innuɗo jogitoto diina muuɗum no haaniri, wo haray ɗum hino satti ɓuri jogitagol ƴulɓere yiite. Ƴettugol yiite tama ɗoo, fewndo zaman ka fewndiɗen ɗoo, ɗum hino satti, hino hulɓinii, ɓuri innuɗo ƴettay ɗoo yiite jahannama jogitoo ɗoo. A jogitaade yiite ngen ɓuri newaade e ɗii fewndo ka fewndii ɗoo. Kala neɗɗo wi'uɗo julɗo, ko a julɗo, a gollitiray diina. On tan hewtanii en fewndo ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki non mo etike haa gollitirii sunna fewndo ɗoo. Naa dey farilla on taw, hara a feƴƴii ka farilla. A etike haa sunna tabitii e hoore maa, tabitii ka ɓeynguure maa. A wonii sabu ɗum tabitii e hoore goɗɗo. Baraaji maa hino fota wa njoddi 70, riwaaya goo ɓeydi 50 e sahaabaaɓe. Ko moƴƴere moolanaande nde. Yo toro Allah, onon dariiɓe, dogi e telefonji, ƴetti jawle muuɗum, otooje muuɗum, finance, dépense, haa nde yewtere ɗoo fii no nde laatora, wata Allah bonnan on golle mon ɗen. Ɗum ɗoo hino waawa wonde sabu ko Allah yaafiroyi goɗɗo yawmal qiyaama, si tawi hara ko fii Allah woni ko o waɗiri. Sabu na gollal, si ngal woɗɗorii tun fii Allah, yo on tigi anndu ko perdi e ninse joom muuɗum yawmal qiyaama. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Haray ko ɓeydugol wakkilagol, ɓeydugol wakkilo sifa ɗum ɗoo. Kala ka yi'uɗon bayaanaaji fuɗɗinoke haa jooni ɗuuɗaama, anndee kadi ko nii woni ko fuɗɗornoo kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko nii woni ko ɓe fuɗɗornoo kamɓe kadi. Wata goɗɗo yaltoy ɗoo inna yimɓe araani. E tii ndaara e nder ko yewtaa gaa kon fow e ko yewtoytee kon, ko honɗum woni ko nafitorɗaa, ko honɗum woni ko battini e maa? La yu'rafu al-haqqu bi kathrati al-fa'ilin, innama yu'rafu bil adillati shar'iyya. Goonga anndortaa sabu ɗuuɗugol wonɓe e waɗde ɓen. Ko anndorta ko sabu ko dalilaaji ɗin ka sariya. Si yimɓe tato arii ɗoo, hara ko tato pet woni ko déplacé en. Ɓen yewtaama, ɓe iccii jikkuuji bonɗi ɗi ɓe joginoo, ɓe artirii moƴƴi. Hiɓe joginoo moƴƴi, ɓe innaama ɗum ɗoo no moƴƴi, ɓe duumike e muuɗum, ɓe ɓeydii. Ɗum ɗon no ɓuri ko yimɓe wuluure arata, ronka battinde hay huunde e meɗen. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan en fof hara ko fii Allah. Si ɗum ɗon feƴƴi, al mar'atu al muslima, sonnaajo julɗo, mo Allah teddiniri sabu lislaam. Onon ɓee sonnaaɓe, ko lislaamu jonni on valeur, ko lislaamu woni ko teddini on, ko lislaamu inni sonnaajo hino duwa teddineede. O jonni kadi sariyaaji, o inni ko ɗum ɗo e ɗum ɗo rewretee fii yo sonnaajo on hettu haqqee mum on. Ko lislaamu jonniti sonnaajo haqqee muuɗum. Naa sariyaaji ko banii Aadama waɗi kon. Ko banii Aadama adii yeeyugol sonnaajo. Ko banii Aadama adii maccinɗingol sonnaajo, kurka mo, waɗa mo korɗo. Tawa ko yeeyirteeɗo ka maakiti, wano goɗɗo yeeyiroyta pomme, maa yeeyira poire. Lislaam ari inni ɗum ɗon marsata, o hino jogii droit ji mun ɗin e devoir ji mun ɗin. Kono kanko kadi mo haani waɗugol ɗum ɗo e ɗum ɗo. Lislaam yewti ɗum, Qur'aana yewti fii ɗum. So en ƴettii Qur'aana on fuu, e nder suuratuuji 114, 114 suura ko woni e Qur'aan, on yi'ataa simoore ton ɓe inni ndee ɗoo ko simoore fii worɓe. Suuratu Rijaal, ɗum alaa ton. Ko woni ton ko Suuratu Nisaa'i, simoore nde fii sonnaaɓe ɓen. No naatori ɗon piiji ɗiɗi. Ko ɓe haani hettugol e ko ɓe haani jonnitugol. Moƴƴereeji ko ɓe jogii e problème ji kadi ko ɓe jogii. Ɗum ka hara ɓe signalen gokkun. Fii kala ɓe hetti haqqeeji maɓɓe ɗin, problème ji buy no ton kadi ko iwrata ko e senngo sonnaaɓe ɓen. Dalil meɗen e muuɗum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo ɓe accaari fitna ɓurɗo hulɓinaade e hoore worɓe mofte maɓɓe ɗen, ɓuri fitnatu nisaa, fitna on telen ka sonnaaɓe. Ɓe maaki, sinaano ɓee, hay gorko gooto e mofte an ɗen joloytaano ka nder yiite jahannama. Ɗum non ko yewtere feereere. Nokku goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo ad-dunya mata'un, wo o aduna mo yi'oton, wo ko o neema, ko o dakamme. Wa khayru mata'iha, ko ɓuri moƴƴude non e dakamme aduna on fow, wo ko al-mar'atu saliha, ko sonnaajo moƴƴo. Sa heɓii sonnaajo moƴƴo, haray a heɓii dakamme aduna. Moƴƴugol ngol non naa jogagol darnde nden. Moƴƴugol ngol naa jogagol ŋari kin. Moƴƴugol ngol naa jogagol pinal ngal. Moƴƴugol ngol naa labegol ngol. Moƴƴugol ngol naa jogagol feere e jawdi. Naa ɗum ɗo Lislaamu woni ko lanndii. Ɓe firiri ɗum ɗo e hadiis goo kadi. Ɓe maaki, sallallahu alayhi wa sallam, kala mo Allaahu on arsiki sonnaajo moƴƴo ka galle muuɗum, wo haray o okkiima feccere diina maa kan. Wo haray an kadi ko yaa hulu Alla e ndeya feccere luttunde etoɗaa nde no timmira. Si sonnaajo on moƴƴii ka nder galle, haray a heɓii feccere diina maa. No woodi ka karamokooɓe wi'i, woɓɓe inni ko maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wo aljanna aduna, maa nde goɗɗo o heɓii aljanna aduna, wo ko piiji nayi. Wo aranun ɗum, ko yo Alla okke lanɗo moƴƴo ka leydi maa. Tori Alla yo Alla okku en, kono heɓaaki taw. Heɓa lanɗo moƴƴo, nunɗuɗo, feewuɗo, huloowo Alla ka leydi maa. Wo ɗiɗi on, Alla waɗa arsike maa on kadi ka leydi maa. Hara ka leydi maa o waɗa arsike on non ko ɗon wonɗaa e wuurude hakkunde ɓeynguure maa nden e bolondaa on e musidal ngal ka leydi maa. Wo tammun ɗum, o okka ma debbo moƴƴo ka nder galle. On anndi yaasi on lanɗo on himo moƴƴi. Arsike on ngun hikun heɓaade. Ka nder suudu kadi ɓuttana ma. Ka nder suudu si ɓutti, haray fow timmi. Si ɗon woopi, ko heɓi ka yaasi wo battinta. Wo nayaɓun ɗum, o waɗa njuuri ka ɗenngal ma. Hara si a wowlii yimɓe ɓen faamay, ɓe nana, ɓe jaɓa, ɓe gollitira. Sa heɓii ɗii ɗoo nayi, wo alaa hay e huunde e aduna on haray ko a heɓaali. Lanɗo moƴƴo, arsike on wona ka leydi. Ɗin ɗon ɗiɗi non enen en woopii taw. Si naa ɗum hannde haray hinaa e nder Europe ɗo wonnoo ko jooɗinoɗen. Tammun ɗum sonnaajo moƴƴo ka nder galle. Ɗum ɗon kadi alhamdulillahi kala jogiiɓe toon sokolaaji yo Allaahu ittu. Nayaɓun ɗum, yewtere maa nden hara si a yewtii yimɓe ɓen faamay. On anndi no woodi yimɓe goo ɓe Allaahu on ɗali ɗum. On yi'ay jonnde hino jooɗaa ko deƴƴi o ko deƴƴi. Ɓe ƴetta yewtere tun fow sonka. Woɓɓe goo kan no ka ɓe ƴetti yewtere wo, ko wonnoo e sonkude wo, ko wonnoo e sonkude deeƴay. Ɗum ko ni'matun min Allah. Ɗi fow non kadi hiɗi wona jarrabuyeeji kadi e hoore maa kadi. O jarribora maa ɗi kadi. Ndaarugol sa yettay Allah e si a yedday mo. Si Allah okkii sonnaajo moƴƴo on ka nder galle, hara piiji ɗin fow marsay, lislaam on woni yeeso, haray ɗon labaama. Kono si sonnaajo o wonii ka nder galle, hara ñande bee ko sansugol peinture suudu ndu, sansa julle ɗen e meuble ji ɗin, kala façon concol yaltugol ko bee ngol ɓorne, tefataake si fayɓe janngi, tefataake ko leer hombo subaka juulete. Ɓee fayɓe ɓe janngoyi maa ɓe janngoyaali, devoir ji waɗaaka. Ɓe hunjaaki hay haa Suuratu Naas. Haray wonaali sonnaajo moƴƴo. Gorko on nde no yalta, nde hino naata, o sonnaajo o kefa, o kipa ɗum, o tefa, haray wonaali sonnaajo moƴƴo. Jooni non ko honɗum woni définition sonnaajo moƴƴo? Man hiya al mar'a as-saliha? Ko hombo woni on moƴƴo, sonnaajo moƴƴo? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo hiya allati, ko on woni sonnaajo, iza amartaha ata'atka. Si a yamirii mo e huunde tun, o ɗoftoto ma, si tawii naa yeddugol Allah. Wa iza nazarta ilayha asarratka. Si a ɓantii gite maa ɗen, a liɓii e makko, a ndaarii mo, o weltinte. Nayaɓun ɗun ko honɗun? Tataɓun ɗun ko honɗun? Wa iza ghibta anha, si a wirnike e makko, tawi a alaa ɗon, hafizatka, o reenete, o reenana ma kadi. O reenana ma ɓiɓɓe ɓen e suudu ndun e jawdi maa ndin, ɗon o reenane. O reena ma an kadi, ko honno o reeniray ma? Hara o ƴettaali ndu ɓanndu makko, o jonni ndu gorko janano. Si naa ɗun haray o wirtii ma, o hoynii ma, o yeebii ma, o bonnii ndimo ma. Ko oo ɗoo wiyetee sonnaajo moƴƴo. Sifaaji kala ko wowletee kon fof no naatori nder ɗoo. Sonnaaɓe sahaabaaɓe ɓen, ridwanullahi alayhim ajma'in, si moodi maɓɓe fokkitiino yaltugol, ko ɓe innata ko an yo kaariijo, ittaqillaha fiina, hulu Alla dey e amen, rentoɗaa. Sa yehii a ɗaɓɓoyii ñallal ngal fof nguure, ko ñaamen a heɓaali. Artu muññoɗen heege aduna ngen, kono wata artiran men ɗoo ko harmi. Anndu men waawataa muññoyaade lette Alla ɗen yawmal qiyaama. Ɓee sonnaaɓe moƴƴuɓe ɗoo, ko ɗun ɗoo wonnoo wasiyee maɓɓe on telanma kamɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Sonnaajo moƴƴo, o wonaali on sonnaajo sattinanayɗo moodi muuɗum. Sonnaajo moƴƴo, o wonaali on sonnaajo piyayɗo moodi mum. Ko wallahi jooni hino woodi ka nder communauté men. Yenna moodi mum, jaaboo mo konnguɗi mettuɗi, wuula fii no mettira. Naa oo ɗoo woni ko Lislaamu on ɗaɓɓi. Oo ɗoo jonnitaali moodi mum ko haani hettugol kon. Sonnaajo innayɗo si ɗun ɗoo araali, hara o hewtitiraali ɗoo, naa on woni sonnaajo moƴƴo. Sonnaajo innayɗo si on waɗaali ɗun ɗoo, hara on yaltaali ɗoo, naa on woni sonnaajo moƴƴo. Naa oo ɗoo Lislaamu woni ko ɗaɓɓi. Oo ɗoo no woɗɗitii Lislaam, Lislaam kan no woɗɗitii e oo ɗoo kadi. Ko sonnaajo ɗoftiiɗo, nanayɗo jaɓa, hara ko fi gayri ma'siyatillah. Sonnaajo moƴƴo on, ko on tawata yeeso makko hino hentii, hentanii moodi makko, naa dey gorko janano. Sonnaajo moƴƴo on, ko on tawata si conci labaaɗi ɗin ɓornaama, ɗi ɓornantaake sinaa moodi makko. Hara hinaa sifa jikku sonnaaɓe go'o hino ton. Si ɓe ɓornike labaaɗi tun, ko pellet haray moodi maɓɓe hino anndi ɓe fokkitii yaltugol. Nawɗo Lislaamu lanndino jilbaabuuji labaaɗi ɗin, e waxji ɗin, e bamakooji labaaɗi ɗin. Wallaahi summa wallaahi, ɗii haanaaka ɓornaneede gorko janano. Ta sonnaajo ɓorno haa gorko janano inna o no ɓornii ko labaa. Lislaamu ɗaɓɓiraama. Ko o ɗaɓɓir maa ko yaa ɓorno haa ɓernde moodi maa nden hentoo, weltoo e maa. Fii honɗun a inniino ko a jom bajjo, ko gooto pet woni ko jeyi maa. Ko oo ɗoo woni sonnaajo moƴƴo. Kono si tawii hara ka nder suudu wonaa, conci labaaɗi ɗin hay ɗi ɓornataake fii juulugol. Ɗi ɓornataake fii yo ɓe tottu farillaaji ɗin ka nder suudu. Si ɗi ɓornaama, ko si fokkitaama fottoyeede ka innetee ton fii sere o, maa ka fottoytee ton saalji no ƴettaa, hara naa sifa ɗii ɗoo. Ka worɓe e rewɓe fottata fija ama. Ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Communauté men o yehii hannde haa en hewtii nokku goo. Fow woniino ko wi'etee kon addayus. Piiji ɗin fof hannde kadi acceptaama, jaɓaama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen ɗoo fof ko ko geliɗen. Yaa ne'u ɓiɗɗo maa, jiwo, tampidaa e makko haa kun gayna haaju. Ƴettaa o jonnaa gorko, ñande jonnataa o gorko. Noddaa aduna Alla on fow, innon aree hannde mi holla on ñalaande haanunoonde wonde ɓurnde moƴƴude, tawata gorko fow e jiwo no suweti nden ñande. Ñande mariage maa on, ñande jombataa, ko ñalaande nde goɗɗo haanaa yejjitude non. Yeetoɗaa aduna on fow, aree hannde mi holla on ko hannde mi ɓuri wawgol yeddugol Alla. Ko ɗum woni maanaa o. Carte d'invitation ji ɗin naɓiree un peu partout. Si tawii naa a grand quelqu'un, a waawataa ɗe henndaade. Salle on ton kadi, si naa a grand quelqu'un, a maraa accès ka salle ton. A maraa droit naatugol. Paykoy koy fow naatataake nder ton. Ko wallaahi ko ɓay hinaa ko moƴƴi woni nder ton. Ƴetta salle, ƴetta jawdi, lakkere maa laaɓundi pos, luwa salle, fii yo Alla are ɗon yeddee. Musique joƴƴinee, microji, gorko jogoo debbo janano. Hara ko an woni sabu haa ɗum ɗon organisa. Innaa ko a julɗo. Hara ɗa weltori ɗum ɗon. Ɗon tun yonaari. No woodi woɓɓe ɓe yahaari. Innaa bon ƴettee ɗum ɗon kadi yowanon lan ka Facebook e ka YouTube fii yo aduna Alla on fow yi'u. Yi'a ɓeyngu an mo wirti. Yi'a jiwo an on ñande o jombaa, hoore makko no accitiraa ni. Jiwɓe ɓe waawataano yaltude. Mawɓe maɓɓe ɓe jaɓataano, sabu on occasion non ɓe yalta ɓe bonoya nden ñande. Ɗum ɗoo fow ko hombo woni sabu? Ko an organise ɗoo. No anndirɗen ɗon ɓe organise ɓe fii o bayaana ɗoo. Ko baraaji woodani ɓe. Kala organise ɗo kadi sifa ɗum ɗon kadi ko bakkaatu woodani ɓe. Si tawi salle gooto ƴettiraama 2000 euros, mariage gooto waɗaama financement 10 000 euros, innen ɗum ɗoo ko fii Alla? Laa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, sonnaajo, maande himo waɗa barki ko piiji tati. Ƴamugol mo ngol ko yo newo. Iza ja'akum man tardawna khuluqahu wa dinahu fazawwijuhu. Si goɗɗo arii ƴamii ka maa, jikku makko on e diina makko ka weliima, ƴettu mo okkitira. En heɓay ɗoo jiwo moƴƴuɗo haa hewta ɓiɗɗo Nelaaɗo on, Neene Fatima. En heɓay ɗoo gorko moƴƴuɗo haa hewta Sayyidina Aliya. Ɓee ko ɓe teŋiraa ko waanaare. Ko innetee ɗoo ko suddaare lekki jaangorre. Ko ɗum Neene Fatimati woni ko teŋiraa. Ɓe heɓi hombo? Alhasan e Alhuseyn. Enen non 10 000 euros fii mariage gooto, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Fewndo ɗoo ko fewndii ka meɗen ko. Hara ɓen waɗayɓe ɗum, ko wallahi summa wallahi. Si mawɓe maɓɓe jibinɓe ɓe ɓen lanndike ɓe ɗoo 200 euros, ɓe ŋermay ɗum e kabenji ɗin fof. Ɓe naɓataa ɗi. Yanngiiɗo fii maa on haa wonɗaa goɗɗo, a naɓantaa mo ɗi. Kono a ƴettay 10 000 euros dépensa fii mariage gooto. Min kadi min na wayi ko mi julɗo. Mi wakkiloto, mi walla ma haa ɗum ɗon laatoo. En foti, addallu alal khayri ka fa'ilihi. Sa tindini yo moƴƴere waɗe waɗaama, haray ɗon fota baraaji ɗin. Sa walli kadi fii bone yo laato, wallahi haray ɗon fota baraaji ɗin. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko maaki ɗum ɗo. Jooni non ko ɗum ɗo woni ko fewndanii en sukaaɓe men ɓen, e jiwɓe men ɓen, e enen neeniraaɓe ɓen, e enen baabiraaɓe ɓen. Goree an jommbirano ɗum ɗon, min kadi ko bee ɗum ɗon waɗa. Carte d'invitation. Limousine je ƴen ƴettoyteeɗe ɗen tun. Wallahi summa wallahi, ɗum ɗo ko fii Allah ni, musiɓɓe. Coggu limousine wal ngal tun ko ƴettirtee kon. Sa naɓii ɗum ka mooɗon ka fulawal, no gasa famiiji goo on ton ɓe ñaama e coggu ɗum ɗon hitaande. Ɓen ɗon annditataake, naɓantaake. Ko sonna ɓen woɓɓe e maɓɓe waɗa pression ji e hoore worɓe ɓen ka nder suudu, ko bee ɗum ɗo waɗee. Hara gorko on ko dayus, o suusataa wowlugol. O waɗira, so o fottoyi to hara mo jiiɓitoo. Walla inni wondiree no moƴƴiri, si wondotaako kadi serte. A wora moƴƴa haa ɓurɗa Abdullah ibn Umar, ma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko alaa anndi simoore kadi woni Suratu Talaq, simoore nde fii cergal. Ƴetta ɗum ɗo fof dépensa. Ko 99%, minata 100%. Kala mariage ka feƴƴiri ni, ayne conséquence on ɓaawo muɗum nafoyta. Maanditee moƴƴa ndaare. Fii honɗum Allah yeddaama? Ya mooɓindir julɓe Allah tun ɓen yedde, hara ko an dépense mbuuɗi, ko an organisé fii muɗum. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, no tawa e muɗum taw ƴetta 60 euros, 100 euros, 150 euros. Ɗum ɗon hara ko o ƴettoy sukundu harmundu, o ƴetta o tokka ka hoore makko, ko wiyetee ko rasta, mèche ji ɗin. O yaltintina hoore makko nden. L'islam no wi'a to, sonnaajo no haani suumugol ɓanndu makko ndun fow, sinaa yeeso ngon e newe ɗen. Jooni non hay kikkawol ngol waawaa regilde. Awa ko ngol ɗon tun woni ton, kono ko a ƴettoy kay sukundu ndu Allah harmini, ndu Allah huɗi, Nelaaɗo huɗi, huɗayɓe ɓen fow huɗi, kala tokkuɗo mèche e tokkanaaɗo mèche. Hara ko ɗum ɗon ɓiɗɗo ma o watta ñande jombere nden, hara hiɗa renti ɗum. An baabaajo hiɗa ɗaɓɓiroyde peɗo ɗo, peɗo. 10 000 euros ɗum no heɓo e nder hitaande. Ƴetta ɗum fof finansa ñande wootere. Ko wallahi no harmi, hino harmi. Hulɓini kan hewtani en nokku goo. Ko ɓuri e hulɓinaade ɓaawo ɗum ɗo, min ina si mi yahaali ɗo jooni, ɓee ɗo ina mi yahaali, aray jokkere enɗan ɗan boni hakkundeeji amen. An kadi a yaaraali fii Allah. Kala gollal ngal waɗiraaka fii Allah ko négatif. Yaha présentoɗaa, ɓe yi'a ma. Naata ka salle ɗaɓɓita haa yi'a ka jommindirɓe ɓen ɗiɗo woni. Ma mawɓe jommindirɓe ɓen ɗiɗo woni, ara hollitoɗaa, "Salaamu aleykum." Ƴetta 10 euros hen, ƴette ɗiɗo kay watto ka geddi Allah ɗi watte ɗo. Immoɗaa yalta yaha. Ɓe ƴetta ɗi non kay hari salle o yonaali ko yoɓirtee ko ɓe watta ɗon. Ɓe timmitina fof hannde kadi. A yeggitii Nelaaɗo no innu ma huunde wootere. "Lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yus'ala an arba." Gooto e men teppere oya ndeya tewtoyta ndeya haa o lanndo ma fii piiji nayi. O lanndoyto ma jawdi ma ndin ko honto ndi heɓi. Explica ɗon détail on haa laaɓa pos mbuuɗu mbuuɗu. Sa jaabike ɗon o lanndo ma ko honto kay dépense ɗaa ndi. Sa heɓi ka dagi a dépense oyi ka harmi nafata. Sa heɓi ka harmi a dépense oyi ka dagi nafata. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ko laaɓuɗo pos, o jaɓata sina ko laaɓi. Jooni non innoyaa ɓee ɗoo mi yawno dey ka salle ton, fii yo ɓe yi'am, wallahi ko fii yo ɓe yi'e. Maa ɗum wonɓe ko honɗum waɗata? Inno yo ɓay ko salle ton amete, min mi alaa yahude, immina ɓeyngu nden fof ko immo yaha. Sitta si ko an yawno. Wallahi, sitta si ko an yawno hara ɓeyngu ma e ɓiɓɓe ɓe yahaali. Ko ɗon ɓurno wonde moyne grave. Fii yo ɗum paykun kun kun anndi ɗum ɗo waɗete. Baaba an immintaa lan yo mi yaw sinaa ka moƴƴi. Sonnaajo on anndi kan kadi moƴƴi an immintaa lan yo mi yaw sinaa ka moƴƴi. Immoɗaa non yahaa ɗum ɗo. Janngo, janngo non innoyaa ɗo yo yahataake hannde kay. A sincino accii haa wuuri. Leggal ngal tutaama, wuuri, rimi, inna ɗe dinɗe ñaamataake. Ko fenaande non. Marsata few. Fuɗɗo na wiide ustaas en. Ɗo dari lan ustaas ba Bruxelles, ɗon haray ɓe faamulan, ɗo haray ni sonnaajo men fuɗɗi e gallude gal. An waɗi ɗum on aawi toon haa moƴƴi, ko honno innirta ɓe faama ma ɗo? Waawataa marsude. Ko ɗi situation ji woni ko fewndi fewndo. Hino hulɓini. Ɓaawo yeeso ɗum ɗo fof, ɗo kadi hattaaka ɗo. Jooni ko ɗum sonnaaɓe yaltani ɓe, o yaafoto onon toyoliiɓe ɗo ɓe on tawaaka. Jooni ko ñëwgol soobi, soobi, soobi. Fii suningol menen miskin hoy koy. O anndi ka meɗen Lagine ma nokkeeli leyɗe buy, ko tenue waɗirana, ko fii no ɓiɓɓe tampuɓe ɓe waawa janngiroyde ka lekkol. Si tawii no tenue waɗanooka, menen ɓe mawɓe mum tawayno feere alaa fof, mi waawataano yewde ko sunotoɗaa kon. Tenue waɗa, donc même pied d'égalité, fof ko kaki waɗa, kaki, kaki. Kono anndi hay kaki on kadi, kaki no e dow kaki. Kono sitta ɗon seeɗa. Jooni noon ko yaltani en ɗo, enen janngooɓe ɓen, enen waajeteeɓe ɓen, enen waajondirayɓe ɓen kadi yo sonnaaɓe. Ko ƴettugol mbuuɗi ñooya soobi, holla hino mari feere. Ndaaree ko hombo adii waɗugol soobi, ko wi'eteeɗo Qaaruuna, alayhi la'natullah, Allah huɗii mo. Oo ɗoo, Allah halkuno fii makko. An non inna min kadi ñande ɓiɗɗo an on jombetee. Ko ko halkanooɗo on waɗunoo kon, min kadi ko ɗum ɗon mi waɗata. Ɗon mi alaa wonde hay huunde ko ɗum woni yaawoore nde. Goɗɗo waɗii ɗum ɗo bunkanii yimɓe, Allah halkii mo. Taw alaa wo an kadi mo sifitoraa jikku muuɗum. Accaa ɗon jikkuuji Seydina Abubakar, jikkuuji Umar e Usmaan e Ali. Accaa ɗon jikkuuji Aisha e Fatima e Khadija. Ɓee ɗoo fof inna a beeso naake ɗiɗo, ɗiɗo hittaama. Koko yeddunooɓe Allah ɓen haa Allah halki ɓe. Min kadi ko ɗum ɗo ɓiɗɗo an on waɗata ñande o jombetee. Fotooji tiire hara hino lulnondireede. Fii honno ko ko yi'uɗen, ɓay yi'owaama ka Facebook e ka YouTube. Ko waɗiraa toon ko fii yo yimɓe ɓen ndaaru. Ko ɗum waɗiraa toon. Yeeyaa hoore maa. Janngo kadi fottee ka juulirde. Place gooto no lutti ka saffa yeeso. Alaji kaari, ustaas kaari, moodi kaari, seenee ga. Naafiqiyaagal. Ko wallaahi non. An a duwaaka yahugol ka juulirde taw. Mo waawaali hunndaade ɓeynguure muuɗum, o no mari golle ko haani waɗugol taw. Ko wallaahi summa wallaahi, toro Allah yo Allah yaafo en. Ko mawduu tawata no hulɓini. Ko ɓuri yurmude ɓaawo ɗii ɗoo fow, jombooɓe ɓen e jombaaɓe ɓen fow, ko wonɓe e janngude e juuɗe ustaasɓe ɓen kadi. Wallaahi. Sinaa juuɗe Ustaas Abdallah, ko juuɗe Ustaas Ba, juuɗe Ustaas Basir, juuɗe Ustaas Kaar, juuɗe Ustaas Kaar. Hara ko ɗum ɗo ɓe jannaaka duɗe? Ko wallaahi summa la. Wallaahi naa ɗum ɓe jannaa. Ko waafagol waɗa rok. Fayɓe men yi'a yo paykun maa no fembi ɗo luba. O naata, o yalta, hiɗa renti, accaa ɗon, a wonii gorko dayus. Yi'a ɓeyngu maa, maa ɓiɗɗo maa no jogii mees ka hoore makko. Naaton e suudu wooturu, yalton bimbi e kiikiiɗe, hiɗa renti. A wonii dayus. A heɓoytaa aljanna sa maydi e hoore ɗum ɗon. Ka innanoo ɗon goɗɗo so maayii, golleeji makko ɗin fow darike sinaa piiji tati. No tawa e muuɗum ɓiɗɗo moƴƴo du'antooɗo mo, oo ɗoo du'anoytaako ma. Hino ko accuɗaa ka hoore makko kon. A innaali oo ɗoo Allah no hulee. A yeetaaki oo ɗoo Nelaaɗo harminii ɗum ɗon. A yeetaaki oo ɗoo kala waɗuɗo ɗum ɗoo ko huɗaaɗo. A accii famille huɗaaɓe tun ka nder galle maa, a waalike a maayi. Ko honɗum ɓe innoyta ɓaawo maa? Ko ɓe inna ko Allah yaafo baaba, ko ɓe innata jooni men hettii galle ɗe, ko sattunoo kon fow yooyi hannde kadi. Wallaahi haray moƴƴaali. Haray moƴƴaali, musiɓɓe. Jooni non oo sonnaajo ɗoo, jikkuuji ɗi wonɗen yewtude fii mun ɗin, ɗum ɗoo fof ko sonnaajo woni ko ayninaa ɓee ɓiɓɓe ka nder suudu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. On fof hiɗon ayninaa, on fof kadi on lannditoyte. Kono so tawii baabaajo on ko ɗum ɗoo welata mo, neeneejo on ko ɗum ɗoo woni ko welata mo, ɓee ɗoo haray ko moƴƴanii ɓe, ko ɓe etoo ko satti o, ko satti hara ɓe maayaali. Si goɗɗo maydii e hoore ɗum ɗoo, ɓiɗɗo maa debbo, o ɓornoto ko o ɓornii woo, o feƴƴa yeeso maa, hiɗa renti. Ko ɗum mi innata yo Allah yaafo mawɓe men faatiiɓe ɓen. Ɓe jaɓataano ɗum. Hoore debbo yaltitataano yeeso maɓɓe. Ɓe innaali a waɗay jilbaabu timmuɗo, kono a waɗay conci timmuɗi. Ɓe innataa yo a waɗu roobu, kono a waɗay kompole timmuɗo. A suusataa feƴƴude yeeso maɓɓe, a suusataa townde hito, hara mawɓe maa ɓen hino ɗon. Hannde non haray e yeeɗo jiwu keccu, maa paykun no ƴogga ɗo e hoore baaba muuɗum. Ko hombo waɗi baabaajo on hino tawaa ton? Hay si tawii jooni woni système leydi ndin ko non, kono baabaajo on no holli mo piiji goo no ton. Fuɗɗori non no nde femmbaande nde yiyetee. Ko huunde nde yawitotoɗaa, ñannde goo yahoyi haa tawata o feƴƴa ɗon, hara a waawataa kalude. Yo ɓiɗɗo ma fewte innde baaba aduna miɗo faalaa mooroyaade rasta, lanndoɗaa mo ko jelu. Jonnaa mo ɗi o yaha o mooroyo hannde kadi. A wallitike mo e hoore ko meere. Si Allah lanndoyke ma ɗum, ko honɗum innoytaa mo? Ɗum ɗo wonaali jikkuuji. Ma sonnaajo ƴettayɗo deftere nde yaha asewe e ala, samedi, dimanche fof janngoya e juuɗe ustaaɓe ɓe. Hara oo ɗoo naatay e saal. Jaka hara han jooni hino lutti. Oo ɗoo o wakkilike naatugol e saal, hara ko musique o woni ko jaɓɓotoo mo ko dambugal. Wallahi woodi naatituɓe ka saalji, hara ko jilbaabuuji yaaretee ɗin ka juulirde ka darsji, hara ko ɗin woni ko ɓe naatidi kadi ka saal. Moko baaɓe ɓen kadi la même chose. Basenji ardaaɗi ɗoo ɗi, hara ko ɗin yaaretee kadi hara ka saalji ka musique a waɗetee. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattinu anfusakum, tabintin hoore ma nokku gooto. Si tawi a iwaali ka saal taw, won toon taw. Kono sa ardii ga, tigi tigi on accitu ɗum ɗa, wallahi hay huunde nafataa. Ndaaree jooni on jemma gooto ɗon ka 10 000 euros yehi, ma 12 000 euros yehi. Ɗii ɗoo fof ɗi yehi, ndaaree ko honɗum artiran ma. Ko hay e huunde sinaa bakkaatu yawmal qiyaama. Sa maydi e ɗum ɗo a tuubaaki. A hulay gacce goɗɗo, accu suusa gacce Allah. A yaaray ka Allah yeddete fii wata goɗɗo seytinane. Si ɓen ɗon ɓe seytinanaali ma, anndu Allah seytinanii ma. Ta jaɓu weltingol goɗɗo hara Allah seytinay, hay si ko neene ma. La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walaw kanu aba'ahum. Awa tawata ɓen gomɗinɓe, gomɗini Allah, gomɗini ñalaande sakkitiinde, hiɓe welda e ɓen yimɓe lunndiiɓe Allah, lunndii Nelaaɗo Allah. Hay si tawi ko neene maɓɓe e ben maɓɓe, ɓe haajaaka. Jooni noon fii wata innu kaari non inviti lan ka mariage makko, ka mariage ɓiɗɗo makko on, mi yahaali. Kulol ɗum mi yaari. Ndaaree naafigiyaagal. Hiɗa suuɗi ka ɓernde ma welataa ma. Yaaruɗaa fii wata o seytin. Si kanko o seytinaali, haray ko hombo seytini? Ko Allah. Walla ma non an e makko lutti ɗon, hara taw yaari Allah. Ko ɗum si yehi haa bani Adam, o maayi, o laatike fure, o wallinaama ka hunduko qaburu. Goɗɗum nodday mo ɗon, ko nanata wo ko kanko may ɗon. Ko honɗum wi'ata mo ina yabnu Adam, ko ayo ɓinngel Adam. Wada'uka wa tarakuka, wa fi turabi dafanuka, wa law zallu ma'aka ma nafa'uka, wa lam yabqa laka illa ana. Wa ana alhayyu allazi la yamut. Ɗum woni dernier intervention ko Allah intervenata hakkunde ma si tawoyaama toon. O inna an ɓe walliniima ɗo, ɓe tertike ma ɗo. Kaka nder njaareendi ɗo ɓe wonma e surrude. Hay si ɓe neeɓidiino e o fure ko duuɓi 100, ɓe waawataano ma nafude hay e huunde. Hannde noon, a luttiraa ɗo hay e gooto si wonaa min Allah. Ko min wiyetee Allaajo duumiiɗo e ngurndan mo maayataa o. Ko min Allah wi'unoo yaa waɗu, wi'ɗaa a wattaa, oɗa inni wataa waɗu, ƴettuɗaa konngol makko. Ko min Allah innunoo yaa accu no harmi, huluɗaa gacce oɗa ɗen, waɗuɗaa ko mi wi'i maa ko, weltinɗaa mo. Awa mo weltinnoɗaa on, hay o ɗowtaari ma ka surrugol ma ɗo. Mo weltinnoɗaa on, hay lanndanooki si a ndikki. Mo weltinnoɗaa on, on waalodataa hay ka nder qabru maa ɗo. O yahii, o jokkii haaju makko. Hannde ko an e hombo luttidi ɗo? Ko min o wi'eteeɗo Allah. E malaykaaji e wi'eteeɗi Munkar e Nakiir, ko an e ɓen wondata ka nder qabru ɗo. Ko on say ƴetteten fure on ukken ka nder ngayka, hannde kadi ombiten hucciten. Ndaaree fewndo ɗo nawnaare ko fewndii kon ka meeɗen. Torki Allah yo Allah ittu fiira e mayre. Hara ko honɗum ma nawni, sa anndi himo nawni o Ebola fewndo ɗo, a salmintaa mo, a yaarataa ka o woni ton. O neɗɗo lowɗo ɗo bani Aadama ɗo, hannde non a faalaaka hay yi'ude mo. A faalaaka hay hara hiɗon jeyi. Oɗo o accii ma o yehi, ko oɗo non ɗoftinoɗaa ɗon, accuɗaa Allah. Fii weltingol mo tun, inna kaari, kaari ko jokkoowo enɗan. Jokkugol enɗan e hoore yeddugol Allah, ɗum naa jokkugol enɗan non. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ndaaro e siira o, ɓay yehi ɓe négocie, ɓe négocie, ɓe négocie. Fii yo bappa maɓɓe Aba Talib, Jaɓu Lislaam, o wowlaali kalimatu laa ilaaha illallah. Ɓay woni haa wonkii ki yalti, bappa makko maayi. Ko o wi'unoo Seydina Ali, yaw iroyaa ben ma, yaw uppoyaa mo. E a déplaçaaki fii ɗum. Enɗan ɓurataa ɗo. Goo, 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 bappa makko. Ɗiɗi, ɗiɗi kadi ko Aba Taalib yangani Nelaaɗo kon kontotaako. Kono ɓay tun wonaali diina woota lanni few. Enen non en weltinay ɗo goɗɗo, hay si Alla seytinii en haajaaka. Ko ɗum tawata si ɗen participa siga ɗii mariage hulɓiniiɗi ɗo. Noddu musiɗɗo on, inna musiɗɗo ɗum ɗo hino harmi, sella, wa ma ala rasuli illa al balagh. Wota waɗu. O jaɓa, ma o ronka jaɓude. Si o jaɓaali, ta tippir ton, si mo faalaa wata on tuggindir hay yawmal qiyaama. Ko honɗum waɗay ma? Ko facture jelu o yoɓanay ma si lewru maayi? Ko jelu o yoɓan ma a immiɗaa arɗaa ɗo? Si a nawni, ko jelu o yoɓanay ma facture ji ɗuɗi ka labtaani? Ko honɗum haa hannde o waɗan ma tawa ko kulol fii wata ɗum taƴu? Alla waɗanɗo ma ko lannataa on kon, a suusii on no yo taƴu. Ko o waɗan ma kon fof hulaa oɗa fii koyna tun kaari aɗa ari ka mariage ɓiɗɗo am on. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. No hulɓini. Mawɓe men ɓen ɓe maakay wonaa ko maayi tun yurmi. No woodi piiji ko yurmuɗi hara on tigi maaya. Ɗum ɗo wallahi no hulɓini, no yurmi ɓuri faatunde. Hara hiɗa no weeta bimbi kadi, dawɗon ɗon kadi. Inno ɓe fof ko mokobaaɓe ni, ko mokobaaɓe tinniiɓe. Mokobaaɓe ni. Mooɓindiray ɓe yimɓe fof yeddanno ko mokoba. Wallahi wonaa mokoba. Haray onon sonnaaɓe ɓen, etee woɗɗitoɗon sifa ɗii piiji ɗo. Annditee onon sonnaaɓe ɓen, nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ƴeeŋunoo, ɓe yehi ka kammu, ɓe yi'i yiite ngen, ɓe yi'i aljanna on, ɓe tawno ko onon sonnaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude ka nder yiite jahannama. Ko onon ɓuri ɗuuɗude ka nder yiite jahannama. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko maaki. Ɓe ƴeewoyi aljanna on, ɓe tawi ko ɓuri ɗuuɗude ton ko waasuɓe ɓen, tampuɓe ɓen, ko miskin mari tan fii rewgol Allah, tawi ko ɓen ɓuri ɗuuɗude nder ton. Miskinɓe ɓen naatoyay aljanna. E riwaayaaji goo ɓe wi'i, wonay duuɓi 500, 500 ans, si patronɓe ɓen non aroya, yeru si ɓe naatoyii kadi. Miskin on. Jooni non, ko honɗum ɓuɗɗini on onon sonnaaɓe ɓen ka nder yiite? Ko sabu piiji ɗiɗi. Go'o, sonnaajo no heewi ko huɗata. Mo heewi ko huɗata. Jooni woodi hay sonnaaɓe huɗayɓe moodi mum, yenna mo net. Hara na takkagol ko direct. Si gorko on insisti kay, jon watta ɗon kadi banto kadi. Nelaaɗo no maakunoo to non, wo anndee dey onon sonnaaɓe ɓen, aljanna mon on ka ley koyɗe moodi mon woni. Ɓe inni wo onon sonnaaɓe ɓen anndee, ayyuma imra'atin, wo sonnaajo, wo sonnaajo, matat wa zawjuha anha radin, dakhalatil janna. Kala sonnaajo faatiiɗo, nde himo faatoo, hara moodi makko no weltanii, no yarlanii mo, o naatay aljanna. Hara naa ko ɓeyngu maa surkinay maa ka nder suudu. Ñande o laatoo furee tun nanngaa fesugol. Hara ko wonɗaa wullude ɗon ko ko fowtiɗaa ko. Ɓeyna ko honno o ina, o haa hannde tigi tigi on o yeddaali non. Eri ko ɓe ma haa hannde o ɗoftaaki ma. Ko ɗum woni ko ka ɓernde maa ko. Anndu o sonnaajo ɗo o fewraa aljanna. O sonnaajo ko honɗum? Ko konnguɗi ɗiɗi woni ɗoftagol moodi muuɗum. Accu mi acci, waɗu mi waɗi. Ko lutti kon fof ko explication, ko sarwi tun. Moodi ma inni accu, ko inni ya accu kon, Allah no inni ya accu, accu. O inni ya waɗu, ko inni ma ya waɗu kon, Allah e Nelaaɗo makko no inni ya waɗu, waɗu. Lanni hannde kadi a heɓi aljanna. Seede muɗum non, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yiɗi sonnaaɓe, wasiye maɓɓe mo ɓe sakkiti wasiyaade on fii sonnaaɓe ɓen. Fewndo ko ɓe faatotoo ko fii sonnaaɓe ɓen e fii julde nden, ɓe inni hulee Allah onon worɓe ɓen, teddinon ɓee sonnaaɓe, ko ɓay hiɓe annditi fii mon. Ɓe inni julde nden, julde nden kadi. Jooni non julde nden yeebaama, sonnaaɓe ɓen kadi yeebaama. Sonnaaɓe ɓen woɓɓe e maɓɓe kadi yeebii hoore muɗum. Fii honno? Sabu anngal ɗoftagol moodibbo mum on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, no woodi piiji haa 50 maa haa yeeso ko gorko waɗata fii yo heɓoy aljanna. Ɓe inni onon sonnaaɓe waɗee piihoy nayoy tosokoy, koy ɗuuɗaa. So on waɗii koy ɗoo ñande mayɗo woo, Dambuɗe aljanna ɗen ko ka faalaɗon woo naatiroy ton. E piiji nayi pet, sa waɗi ɗon heɓay aljanna. Lannde men mene wonnooɓe ɗoo ɓen e fewndo tanji goo, tawata kaydi alaa. Si ɓe inni ma waɗi kunɗo e kunɗo, a remplisi ɗi critère ji ɗo, a heɓay kaydi. Mi sikki tun si tawi naa ko ƴawante ka kammu ga, a wakkiloto haa nde heɓo. Jooni non ɓe inni won onon piihoy nayo e waɗee koy. Dambuɗe aljanna ɗen ko onon woni ko suɓotoo ko honto naatiroyta. Jente moƴƴa sonnaajo ngo ndaara, so tawi himo timmini ɗi, alhamdulillah. Si tawi ɗi timma, o inna ila hannde si Allah jeya, mi etoto haa ɗi timma. Manku kun kun mi timminay kun. Go'o ɓe inni wo, iza sallatil mar'atu khamsaha. Si sonnaajo on juuli waktuuji makko ɗin jowi. Juula ɗi no ɗi juulirtee non. No ɗi juulirtee non, sonnaajo juula himo waɗi mèche ka hoore makko? Laa. Sonnaajo juula e jaɓe moodi makko himo surkini mo haa yoni? Laa. Sonnaajo juula e ɓanndu makko ndun hino yaltiti, ɗun jaɓe? Laa. Juulugol waktuuji ɗin jowi, ɗun ɗon woni tugalal aranal ngal ko okkata sonnaajo on aljanna. Nde sonnaajo non hino juula, hay huunde haanaa yaltitugol e ɓanndu makko ndun, si wonaa yeeso ngon e newe ɗen. Karamokooɓe goo wi'i, ko yeeso ngon pet haani yaltitugol nde himo juula. Si tawii non hara ɗii conci ɗi wowlunoɗen naane fii muuɗum, ɗii ɗoo ɓornataake ka juulugol. Ko conci defirteeɗi ɗin, ko ɗin ɓornetee, concoy nder suudu hoy koy. Hiɗa fokkiti yeeso Allah, mo annduɗaa ko o mari yiite, ko o mari aljanna. A parotaako yeeso oo ɗoo. Oo ɗoo hay, oo nde toɓɓere ɗoo, hay enen worɓe ɓe, woɓɓe e meɗen no e nder muuɗum. Si basenji ɗin yaltii tun, haray fokkitaama. Neɗɗo yo parano daragol yeeso Allah. Imagine si goɗɗo e men heɓii ɗoo jooni rendez-vous. Hara kanko e ministre de l'intérieur on no ɓe yiidoyta janngo. Mi sikki o ɓornoto ɓornande labaande. Fii woni mo anndi ko aade neɗɗo tedduɗo. Jooni non tedduɗo ɓuray haa subhanahu wa ta'ala. Nde ɗa darota ko innata ko Allahu Akbar, Allah ko mawɗo. Jooni non ɓurɗo mawnude on fof tawata ko koy concoy ɗoo. Ko koy ɓornotoɗaa yeeso oo ɗoo, maraa ɗii too, fii yahugol ka laawol seytaane, ɗun ɗoo tun ko geddi taw. Woya juulu waktuuji maa ɗin jowi, an sonnaajo on si tawii a wondaa e ella. Hakkee ko Allah yiɗi sonnaaɓe ɓen, woni wo si ɗon wondi e ella yeru waktuuji feƴƴirɗi on ɗin fof, mi okkii on. Ɗun ɗon ko gratuit, hay so on yoɓitoyaali. Sonnaajo no waawi wonde balɗe 6, balɗe 7 hara walaa juulude. Sonnaajo no waawi wonde balɗe 20, balɗe 30 haa balɗe 40, sabu ko jibini hara walaa juulude. Allah inni hay sa remboursaali, mi okkii ma, mi yaafike fof. O windana ma baraaji e hoore ɗun ɗon kadi. Ɗun ɗoo ko giggol wonande on sonnaajo. Ko ko Nelaaɗo fuɗɗori ɗoo non, iza sallatil mar'atu khamsaha, ɗii waktuuji, naa ka hoore leydi ɗoo ɗi farlaa, sabu mawnugol fiyaake majji. Ka kammu dow ga woni ko ɗi farlaa. Fii yo sonnaajo on anndu ɗii ko hittuɗi nii. Ko ko wiyetee hajju, wiyetee korka, wiyetee ittugol zakka, jokkugol enɗan, hay Qur'aana on. Ɗii ɗoo fof ka hoore leydi ɗoo woni ko farlaa, Qur'aana ko ɗoo woni ko tippi. Amma julde nden ko haa ka kammu to Allah nulani Nelaaɗo, o jonni junngo e junngo. Jibril ko aminul wahay, kanko woni hoolaaɗo on, kono naa Jibril jonnanoo ɗii ɗoo. Ɗoo woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗun, hoorugol makko lewru suumayee ndun, ko nde wootere e nder hitaande. Si a wondaa e ella hooru, si ɗay hiɗa wondi e ella yeru balɗe feƴƴirɗe ma ɗen, kontaa ɗen ɗon si suumayee on feƴƴii yoɓitoyaa ɗe. No yoɓitirɗaa ɗe woo kadi yoɓitude tun, hiɗa faalaa lewru bee ko ñallal gootal. Ɗoo yaa yoɓitude tun ɗe lanna, ɗoo yaa suumayee aroygol. Woni ɗiɗi. Tammun kun e nayaɓun kun, haray ko ɗoo woni si tawi haray sattanay sonnaaɓe ɓen. Reenugol ɓanndu mun ndun. Hara gorko janana anndaari ɓanndu maa no newɗi maa newɗaa. Yo sonnaajo suusu reedu. Suusa reedu. Suusa reedu kadi haa ɓortoo. Hara ko yeeso gorko janano woni ko o ɓaaɗotoo. Ko subhanallah. Oo ɗoo o suusii reedu. O suusii Allah haa si o waɗi ɗun ɗoo. O ƴetta ndun ɓanndu makko ɗoo, o jonna oo gorko janano. Yo o dakimitor ndun ɓanndu makko. Gorko on waɗa mo kala ko faalaa. Ɗun ɗoo feƴƴa moodi makko hewtitoya. O inna miɗo yiɗi on. Je t'aime. Ndaare fenaande. Wallahi ko fenaande. Hara hiɗa wowlude ɗun ɗon, malaykaaɓe no inde a fenay. Parce que hiɗa anndi ko waɗɗaa ko. O gorko miskiini himo yalti bimbi ɗaɓɓanoygol on ko surroɗon. Ñallal ngal fof, si ko fewndo hiver, kala ko fewndi, ɗaɓɓoyɗon ko honno ka surroɗon. Ko yoɓon loyer, ko yoɓon factureji, ko ñaamon, hara on toraaki. Hara an ko ɗum ɗo woni ko weltinirtaa mo ka nder suudu. Ko honɗum innoytaa Allah? Hawnaaki haa hawnaaki. Lanndal lanndanoogal ɗo ngal tawi docteur no ɗo, Grande Mosquée Bruxelles. O sonnaajo inna ɗo, miɗo yiɗuma, miɗo yiɗuma. Ƴettoya pot de fleur hoy fenaande hoy adda jonna mo. Jakka himo anndi o ƴetti reedu, reedu ndun hinaa reedu moodi makko. Ndaaree masiibo. Kala sonnaajo, kala sonnaajo femmbinɗo moodi mum reedu, hara hinaa reedu moodi makko, o heɓoytaa orngol aljanna. Wonaa non feere aljanna. Jooni non o wakkilike waɗugol ɗum ɗo. Jonnugol ma junngo mum tun, gorko janano no harmi. Naa feere jonnugol kuufuru maa ndun maa hunnduko maa kon, wonaa non feere ko feƴƴi ɗon kon ko waawataa wonde. Kono a wakkilike ɗum ɗo fof fii weltingol o gorko janano, yeeba moodi ma. O gorko ɗo, ka o fottoyi e moodi ma o, hara o considéraama. Himo yawitii mo. Fii honɗum? Ko gorko on anndi e ɓeyngu mum kon fof, o gorko taafuɗo kadi hino anndi e ɓeyngu ma. Ko hombo woni sabu ɗum ɗo fof? Ko o debbo mo hulaali, hersaali, miijitaaki. Ko wondiree no moƴƴiri maa seediron no moƴƴiri. Sa tawi o wedditii ma, ta bonnu ndimu makko, teddungal makko. Torto hoore ma, ko ɗum wiyetee alhol. Innu mi ronki e hinteŋe ma o, jonnita hoore am. Immoɗaa yaha. Kono teddin o, ko Lislaamu waɗi, si tawi onon ɗiɗo mo ɓe daganii oya. Si yehii kadi haa o mettitii ma, fa imsaakun bi ma'ruufin aw tasriihun bi ihsaan. Ko yaa jogitor no moƴƴiri, maa accitiraa kadi no moƴƴiri. Kono wata yeebu o. Hara ka o yaari o, ka o yaari. Feƴƴe tuminna ko ɓeyngu, ko moodi kaari ni. Ko ɓeyngu kaari ni. Mawɓe men ɓe, ɓe maaka e mo bonniima innde, haray bonniima zamaanu. Banŋeeji goo, sifa ɗii ɗoo. Ɓe inay kan no ñooreede nden nde bona, ko tawreede nden boni. Ko ño'aɗaa woo, ko ño'aɗaa, ño'ireɗaa huunde, wata eto tun tawdeɗaa e huunde nden. Haray ko montaneede bakkaatuuji woni ton. Ko ɗum woni toɓɓere tammere nden, o reena ɓanndu makko ndun. Wata gorko anndu ko honno ɓanndu sonnaajo woniri, sinaa moodi makko. Wata o labbintinano, wata o urnitano, si wonaa moodi makko. So yi Lislaam inni hay sonnaajo wata waɗu parfum o yalta, ko fii wata goɗɗo dakimitor kanko sonnaajo on. Ko fii wata goɗɗo yi'u mo faalee mo. Ko fii wata ɓernde gorko goo immo fii makko. Ko ɗum si ɓe inni yo ɓe ƴettu conci hara naa seeruɗi, hara naa conci wonuɗi e cuɗaari, hara naa conci yiltayɗi gite worɓe ɓen e telen maɓɓe kon ɓe sonnaaɓe ɓen. Fii honɗum? Ko ɓe fitina. Fitina on non hiɓe wondi e ko fof faalaa. Jooni non ko ɓe reenu ɗum ɗon, ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe jonna on moodibo maɓɓe mo dewgal e sunna e farilla huma hakkundeeji maɓɓe. Ko ndee ɗoo woni toɓɓere tammere nden. Nayaɓere nden, fii yo heɓoy aljanna, wa ata'at zawjaha, o ɗoftoo moodi makko, fii gayri ma'siyatillah, hara ko aldaa woo e nder yeddugol Allah. So waɗii ɗum ɗoo, haray yo anndu tigi tigi on dambuɗe aljanna ɗen fof jeetati yawmal qiyaama, Allah udditanay mo ɗe. O inna yo suɓo kala ngal o faalaa woni ko o naatiroyta. Ɓay le annditee sonnaaɓe, wallaahi. Ñannde goo ñalaande wi'eteende asewe, samedi hannde wonɗo. Samediire goo aruno, tawi enen ɓee wonɓe ɗoo fof, hay gooto e meɗen alaa e hoore aduna on. Ñannde goo kadi aseweere aray, wi'eteende asewe, hara enen ɗoo fof gooto e meɗen woodaaka e hoore oo aduna. Haray fof men en yehi. Ko imma en yehi nde wootere, maa en yaari gooto gooto. Woɓɓe heɓii ko wattina ɗum, woɓɓe ronka heɓude hay ko wattina ɗum. On ndaari ko woni e feƴƴude fewndo Libéria e Sierra Leone e Lagine ka meɗen. Yo Allah hokku en battane moƴƴo. Ɓeyden kulol Allah. Ɓeyden kulol Allah. Golliren fii Allah. Annditen pellet, ñannde goo ko en maayooɓe. Onon sonnaaɓe wallitoto moodiɓɓe ɓen e ɓiɓɓe ɓen, fii no Lislaam on tabitira ka nder galle, fii no Lislaam on ñiiɓira. Ado mi hewde ka toɓɓere ko mi sakkitorta, mi accana ceernooɓe ɓen. Jooni yahanii haa hewtanii sonnaaɓe ɓen hannde kadi. Ko honɗum wonani ɓe? ko tortagol hoore muuɗum jikkuuji bonɗi. Si yehi haa situation makko on, o sikki réguli, parce que ko sikkugol réguli. Enen ko innetee situation goɗɗo réguli ɗo, ko si o naati e nder leydi Europe, capitale Union on fof ɗo woni goo. O ɗoftoo moodi makko ɗon ɗoftande fenaande, miɗo yiɗu ma haa kaydi ndin timma. O ɗoftoo haa o annda fewndo hay si ɓe lancii, tigi tigi on o waaway wonangol hoore makko. O hendike balle ɗin fof. O heɓii droit ko moodi makko jogii fof. O anndi ko moodi makko anndi fof. O yaltinira moodi makko ka fenêtre. Anndu kanko ka yiite, dambugal yiite jahannama woni ko o naatiroyta. O gorko maa ɗo a hulaari haqqee ko ayyo sonnaajo. A annditanaari oo ɗoo a wonii aaden dulluɗo. O moodibbo arii lettike ɗoo leyɗe Porto duuɓi nayi, jowi, jeego. Oo no lettaade ɗoo fii no heɓira kaydi hun. Ɓaawo ɗum ɗoo fof o annditi e neede goɗɗo no innunoo no yiɗi lan. Miɗo acci on e nder leyɗe Afrik. O alaa ñaamude sifa ko mi woni e ñaamude. Si o nawnii, o ñawndortaa no mi woni e ñawndoraade. Ene o jalbinirtaa no mi woni e jalbinirde. Ele o jogaaki sécurité ton wano mi jogori ɗoo. Ene min kadi yo mi anndito fii o. Gorko yaa tettoya ɗoo ko tettoyi o. Dawa bimbi e kiikiiɗe no dawri o. Mooɓindira ɗoo mbuukoy. Haa ƴetta ɗum ɗoo fof, si ko addirayɗo regroupement addama. Si tawi ko addirayɗo visa addama, yoɓa ɗoo guluuji 7 euro. Fii ƴetta ma ka ƴetti adda haa hewtina ɗoo. Fii an kadi yaa iwu e sonja heɓa neema. Annda ɗii ɗoo fof inna yo memir ka fenêtre. An o sonnaajo waɗɗo ɗum ɗoo e kala saatiiɗo waɗde ɗum ɗoo e waɗnooɗo ɗum ɗoo, so maayi o tuubaali, yo anndu ko yiite jahannama woni ko woodani mo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man lam yashkuri nasa lam yashkurillah." Kala on neɗɗo mo annditantaa yimɓe ɓen, a annditantaa goɗɗo ko o waɗan ma, oo ɗoo kadi haray hinaa annditanayɗo Allah. Allah waɗanii ma buy, kono o moodibbo maa ɗoo ko waɗanii ma buy, annditan mo hay sey ko miniti gooto. Fewndo o noddayno ma e téléphone, "Miɗo yiɗu ma, miɗo yiɗu ma, miɗo faalaa yo won nokku ngootu, hiɗa manki lan gaa." Hewtaaɗe ɗiɗo fof ƴetta waɗa à côté ɗo. Tawa hannde kay ko faalaɗaa o ko ka o lorroto. Ko faalaɗaa o ko ka o sonjoto. Ko faalaɗaa o a faalaaka yiirde o janngun hay e gooto. Ko tampere tun e sonjaaji woni ko miijantoɗaa o. Kori ko o woni baaba fayɓe maa ɓen? Annditu ko o waɗan maa kon, hulu Allah. Ko o sonju maa wo, accire sabu. Piiji goo ton hiɗe accire sabu, sabu. Anndita oɗo. Ɗum ɗo kadi hewtii ka communauté meɗen, en toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on ittan en ɗum ɗo. Wonɓe e muɗum ɓe, yo ɓe rutto e muɗum, ɓe tuuba, ɓe rutto ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sonnaajo si tortike hoore muɗum, o lanndike moodi makko cergal yo ɓe sertu, ko aldaa wo e sabu, hara moodi makko ko woni e waɗde kon ko lunndii diina, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki o heɓoytaa urngol aljanna. Urngol aljanna non no heɓoo ka yaaretee embere duuɓi 500. Mo heɓaali urngol aljanna on no wowlataake fii heɓoygol aljanna. Ɗum ɗo kadi hino e hakkundeeji meɗen ka. Jooni non worɓe kadi ko honɗum woni golle ɗen? Enen worɓe ɓen, ko ƴettugol ɗo ɓeyngu mum hannde kadi, ko jikkuuji ɗin ni. Ƴetta sonnaajo on no faalaa heɓugol mbuuɗi buy. Yeru ko ɓe wondi ɗon ko welaani. Ƴetta kaftaane, waɗayɗo kaftaane, innaaɗo ustaas, innaaɗo alhaji kaari. Yawɗo juuroyi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wangi Makka, hewtita ɗo hara ko ƴettugol ɓeyngu mum, naɓa yeeso keefeero geddo Allah. Mo annduɗaa anndaa wuuri, anndaa maayay, anndaa no lonngal lootortee, anndaa no salligortee. Ƴettaa ɓeyngu maa mo jonnguɗaa dewgal sunna e farilla, naɓaa ton innaa yon seedu fii yon heɓu mbuuɗi. Ɗon ɗo kay ko ɗum ɗo jaali, ko ɗum ɗo woni sirla ini. Ɓe ɓeydana on 200 euros maa 300 euros, wona to, wona to. Inna on seedi, ko non kadi seedirton kadi. Ko neeɓa maa yawa on seedoyay kadi. Fii honno ko ɗum ɗo woni ko yeeliɗaa, ko yon seedu, anndu on seedi. Ko sakkotiroyton ko seedugol kadi. Yaha non hannde kadi hara ko menen waajoto. Waɗayɓe ɗum ɓen wona e waajaade. Waɗayɓe ɗum ɓen wona e waajeede bimbi e kiikiiɗe. Juulirdaaji ɗin fof ko ɓen organisata no marsira. A wakkilike innugol Allah, julɓe ɓen mumuno ngal dewgal sunna e farilla hakkunde an e o. Kono mi yahay mi inna keefeero on fii yo okkoran ko mi ñaama. Ila hannde o ko njaatigiijo an. Hara ɗa acciti waarende piyo ley ga, hiɗa waɗi kaftaane timmuɗo. Ka micro on hewti o ko an jonnete. Si lutti jullere wootere pet, ko an accanteende. Hara hiɗa anndi ko ɗum ɗo woni ko wonduɗaa, ɗum ɗo ko jikku julɗo ni. Ko wallaahi ko laa. Fii mbuukum. Ko annduɗen o maalu, jawdi Allah inni almaalu wal banuun, wo ko zinatul hayatid dunya. Cuuɗaari ko ngurndan aduna. Si tawii no goɗɗo no haarayno jawdi, Qaaruuna en heɓuno jawdi. Kono haarotaako. Moƴƴo ko yo ɗaɓɓu ɓeru embere ka o surroo pet. Sa ɗaɓɓi ɓuri ɗum ɗon tun a wirtay hoore ma. A wirtay hoore ma. Jooni non mawɓe ma ƴettunooɓe ngal dewgal humi, an ara ɗo helaa ngal ɗo yeeso keefeero. Fayɓe ɓen anndi ka yeetoɗaa ɓee ɗo kala ka yaha yeeso autorité on fof, oo ɗo hinaa baaba, naa ɓiɗɗo anni. A fattinii ɓiɗɗo maa o. A fattinii mo. Maa ɗum goɗɗo saloo ɗo déclarugol ɓiɗɗo makko e ɓeyngu makko mo o resiniri dewgal sunna e farilla. E yaakala ɓen na baaba makko, ɓen na ko père inconnu, baaba anndaaka. Kala ka baaba anndaaka ko honɗum? Ko fattu. Ko ɗum wiyetee fattu non, baaba anndaaka. E piile hay fattu on ari baaba mum hino annda. Hay ɗum ɗon hara hino annda. Jooni non an a wakkilike ɗum ɗo fii on no fii yaari leyɗe porto. Fii on no fii yaa heɓu mbuuɗi. Gorko on longina ma ɗum ɗo, an kadi longinoɗaa ɗum ɗo kadi. Yaha déclaré ɗum ɗo yeeso laamu. Fii yaa heɓu honno? Ñande non mayɗaa, innoyaa malakaaɓe ɓen ɗo ka nder gabru honɗum? Ñande non mayɗaa, innoyaa Allah honɗum? A waɗii ɗo jikku moƴƴo? Wallaahi ko laa. Sabu mbuuɗi. Ɗin mbuuɗi heɓiiɗi ɗon kadi fof, ko honɗum sakkitoroyta kadi, ko yo piiroy kadi fii majji kadi. Ko min hendotoo carte mum fii allocation familiale fayɓe ɓen. Ko min hettotoo revenuji ɗin. Ko min ɗiɗo, a naɓii ɗiɗo, a naɓii ɗiɗo. Soofondiree ɗon kadi haa dewgal ngal hela. Fii honɗum? Ko ɗum yelinoɗaa to. Hannde kadi o naadii seytaane ka nder galle. Seytaane fitina ɓuraa ko ko wiyetee jawdi. Seytaane fitina ɓuraa ko ko wiyetee ɓiɗɗo. Ko fitina si moƴƴiraani. Ko fitina no moƴƴi no moƴƴa. Si a naadii non ɗum ɗo ka ko'e fayɓe ɓen e ka sonnaajo on, lannii hannde kadi. Ko ɗum ɗon woni e luttude yaha ɗon. Woodii musiɗɗo meɗen gooto ɗo, mi toranoo mo du'a. Ko jombuɗo sonnaaɓe tato. O addi oya légalement, regroupement familial. O addoyi ɗiɗaɓo on. O inni min ɓeyngu an lannotaako ɗo. O ƴetti sonnaajo on, ɓe immi haa ɓe hewtoyi ka suudu mawndu. Aro inni, tawi mo naɓori kadi sonnaajo arano, in teddungal e mon, oo ɗo kadi ko ɓeyngu an ni. Ɓe tappi, ɓe ronki yi'ugol coordonnées ji o e hay huunde. O inni, oo kadi arduno mi ardi ɗoo ni. Oo ɗo annduɗon fii muuɗum. Oo ɗo kadi ko ɓeyngu an. Lislaam an on no jaɓani lan yo mi jombu haa nayo. Min naali ɗon, onon on jaɓay. Direct ka suudu mawndu o yehi ɗum. Ɓeya tawi haa hannde sifa o kaa ɗo heɓaali ɓe. Tawi ɓe anndaa hay article hay gooto wowlaa sifa ɗum ɗo. Ko non ɓe waɗi, ɓe inni yo ɓe hootidu. Ɓe lanndi, ɓe siñini debbo arano on, est-ce que a jaɓay jooni oo ɗo wonɗon? Ɓe inni hii. Si ɓiɓɓe hiwoyke a jaɓay fof wona e konti makko, hii. Hitaande, duuɓi 2, ka duuɓi 3, ɓe ƴetti kaydi ɓe jonni mo. Deƴƴi lew. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kala hulɗo Allah no haana hulireede no net, Allah waɗante porte de sortie, yarta hara sonjaaki. Neeniraaɓe tedduɓe, ko ko mi yewti ɗo fof, mi yewtiraali ɗum ɗo fii sappagol goɗɗo. Ko mi yewtiri ɗum ɗo ko ko woni e waɗde ka nder communauté meɗen. So miijitike on tawa e foppo kadi hino waɗde. Mariage ji ɗi Allah yiɗaa yarlaaki. Ko enen organisata ɗi, ko enen yahata ɗi, ko ɓeynguuli men yahata, ko ɓiɓɓe men yahata, ko ɓiɓɓe men jombi, ko ɓiɓɓe men woni ko jomba. Ɗum ɗo haana nani, Allahumma hal ballaghtu, Allahumma ashhad. Allah mi yottini, Allah seeditana lan mi yottini, wallahi no harmi. Wallahi no harmi. Si satti haa satti, ta tawa ka ɓiɗɗo ma jombirte sifa o façon ɗo. Kala arɗo tawi ko ɗum ɗo, anndu o ɗo jikku makko on e diina makko on, ta okku sifa o. Si tawi neenejo on e baabaajo on wa'iri ni, ko honno ɓiɓɓe ɓen wa'iroyta? Ko honno ɓee ɗoo wa'iroyta yawmal qiyaama? Si tawi ɗoo jooni en noddindiri ɗoo few ɗoo juulirdaaji. Ƴetta exemple kam ɓurande Liège, Bruxelles. Fewndo ɗoo alaa haaju waɗayɗo tawata en alaa ka waaweten mooɓondirde. Alaa. No wa'iri woo, no wa'iri. Hay si tawii awa, ko yo worɓe ɓen aru bimbi, sonnaaɓe ɓen ara kiikiiɗe. Mais no woodi nokkel tawata worɓe e rewɓe si arii haa honto de fof waaway heɓude. So yii haaju o waɗaaka ka juulirde, fii honɗum faandaaka ton ko moƴƴi, no woodi ko ɓe faaloyaa ɓaawo muuɗum. Si naa ɗum fewndo mo waɗa e haaju, Liège e Bruxelles e Anvers, kala ka watta e nder Belgique fewndo, wallaahi no woodi tigi tigi on ka waɗee. Kono so tawi haajuuji ɗin waɗaama, hara naa ustaas en inviteteeɓe ɓen hino ton feereeɓe, hara en anndi ko ɗum woni ko faandaa ɗon. Ko bee wowlen fii kala hino muusi, hino metti. Mi yiɗaa non goɗɗo janngo yo welto maa yo seytin. Ko mi yewtiri ko lillah, fii yo mi ittu ɓoggol ko woni e daande amen ko. E fii kadi ko non woni ko woni. Miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu hara ko fii Allah mi yewtiri. Toɓɓere an sakkitorde nden e ko mi yewtata ɗum ɗoo, ko wiyetee kon attabarruj. Mi yewti e fii mum seeɗa ka fuɗɗoode. Tabarruj. Karamokooɓe goo no wi'i ko wiyetee tabarruj, hakkee kamɓe ko ɓe sattini e fii muɗum, o ko accitugol yeeso. Wo si yeeso sonnaajo yaltini tun, hara waɗi tabarruj. Seeku Bun Baaz en, kamɓe waɗɓe tashaddudu haa ɗon, ɓe ni wo si yeeso yaltiti, ɗum ko tabarruj. Kamɓe ɓe kontaa sonnaajo waɗɗo jilbaabu haa timmi, yaltintini juuɗe ɗen e yeeso ngon, wondema on no waɗi conci lislaam. Eyo, ɓee ɗoo non ko yeeso ngon tun ɓe inni haray ɓe classé ma sera ɗaa. Jooni non mo ɓe ndaari fewndo ɗoo ko honno ɓeyngu mum woni e ɓornoraade yalta. A annday ɗon ko honto classata hoore ma, an e ɓeynguure ma nde. Ɓayle pellet, nde ɓeynguure ma. No anndirɗen non si ɓiɗɗo ma waɗi problème ka yaasi, ɓe noddete. Si ɓeyngu ma waɗi problème, ɓe noddete yeeso autorité on ɗoo. Ko nii kadi Allah lannditoroyto ma fii ɓe yawmal qiyaama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. On fow hiɗon aynina, annde kadi on fow on lannditoyte fii ko ayninaɗon kon yawmal qiyaama. Si tawi non ara ko ni accitirɗa ɓeynguure ma nde, ya ƴettu ɓiɗɗo ma on yaha ka marché, o ƴetta pantalon jiwo ɓurkun e faaɗude. Hara ko ɗiɗo wallata mo so waawa kon wattaade. Soodanaa mo kon non o ara. O wattoo kon ɗon haa gayna o yalta, hiɗa renti. Fitina waɗoya yeeso ɗon inna a annda, o fenaande. Yiite ko yiitere nden yi'i kon, ko ɗum ɓernde nden jiñanta. Haray ko an waɗi occasion fii yo ɗum ɗon waɗu. Paykun maa kun ko mi yewti naanen kon, baaba miɗo faalaa ko waafoyaade, o yaha waɗoya tekki moolanaangi. O femba ɗum ɗaa fof, o ñeña ɗo, o ñeñira ɗo, o acca ka hakkunde ɗo. O ara o ndaara, ɓantoɗaa ndaara mo haa gay ndaara o tigi ɗon ɗo labaama. Wallahi ko ka maa labaa, hinaa ka Allah, hinaa ka Nelaaɗo Allah ɗum ɗon labaa. Ɗum ɗon labaaka few. Ko Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, ko la'ana Allahu al-qaza. Nelaaɗo huɗi kala on fembuɗo ɓurɗe ndini. Si tawi ko sonnaajo on kadi, o peeño haa moƴƴa. No woodi sonnaaɓe buy tawata hara, no mi yewtiri naane non ka safaara no, woodi maɓɓe hara ɓe ton, yi'a ɓeyngu makko no waɗi mèche. Maa no yalta ka hoore laawol, ɓen ɗon naa fii jilbaabu wonaa e wowleede. Ɓen ɗon ko fii hoore nden heɓu tikkawol tawa. Tikkawol tawa. A mi yeto yo sonnaaɓe, sonnaajo so yaltii ka makko himo urniti, maa himo accitiri ni hoore makko, malayka huɗay mo haa tuma nde o hewtiti. Kuddi malayka non, malaykaaɓe ñaamataa, yarataa, ɗaanataa, ko resataa. Si ɓe huɗii goɗɗo, ko non Allah woni ko jaabinirta. Kala mo Allah huɗi non, ko honɗum woni njoddi makko? Ko Allah woɗɗintinii ma e naatal aljanna, o ɓannii ma e naatal yiite. Ko ɗum ɗo wiyetee kuddi. Jooni non, so tawi an ko honɗum ɗon mooɓindirɗa, haray no hulɓinii musiɓɓe. Jooni non, haray ceernooɓe ɓen haray hino gaa. Ɗo yo ɓe jaɓiti micro on, mi daro wara ɗo, mi accana ɓe taali palje ko mi waɗi kon e nder muɗum. Mi faandaaki hay huunde si wonaa fii yo moƴƴu. Ko mi yewtiri ngol konngol yeru, ko mi yewti ɗo, ko ɓay mi innaama yo mi yewtu. Ko mi yewtiri kadi ko haa waawen nafugol, nanfitorde ko yewtaa kon kadi. Ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗo, yottinanee lan hay sey ko ɓeru aaya gooto. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, kala ko mi wowli gaa no yaadi e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on, yo Allah nanii on, o jaɓina on ɗum ɗon kadi, o faamina on, o newna on gollitirgol. Kala ko mi yewti gaa no lunndii Allah, lunndii deftere Allah, wata Allah faamin on ɗum ɗon, haray ngol konngol ɗon ko immorde e am, min woni ɗo yewti ɗon e immorde e seytaane. Miɗo mooli Allah kan nde mi yewtata on goɗɗum, mi waɗoya sifa kon ko mi rentini on e muuɗum. Miɗo toro Allah kala ko mi lerɗini on muuɗum yo waɗu, yo Allah newnanan hara ko min adotoo waɗugol ɗum ɗon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه.